Kaniyere. Yooɗi, yooɗi. Seydi Njoro. Aduna ko yewtere tan. Hani so tawi ñeeño jooɗi sara ma, ko woni ka joom ɗo, aɗa anndi yoolu yoolu, sa nani ko yonta ɓe tan ji yoolu. So ɗum ɓenni Seydi Njoro, so tawi neɗɗo jooɗi sara ma, mo mantuma. Ɗum de haalama ko boni, ko ala bakkat ni. Ka moƴƴi. A jaasan. A yawani e bamma. Mais ñeeñuɓe so min ngondi e dimo, ala ko min jogii so wonaa mantaare tan walla huɗo. Mantaare noon Allah añaniraɗo Allah. Allah kanko hoore makko yiɗi ko. Tawi neɗɗo woni juulɗo, sa ummi subaka, so tawi a juuli haa gayni, ya ñaagu mo. Sa ñaagu mo ko ñaaguɗa ko, so tawi o rokku mo yiɗi ko, ya mantu. Mantaare hay gooto añan. So neɗɗo waɗaani ko foti mantude ma, mantataake Seydi Njoro. So mbiɗi mo timmin ko ni tan no wayata. Kala jikku mo ngannduɗaa no foti moƴƴinde mbiɗi waɗa wonde o jikku. Min ɗum ne so mataw ko naniri tan. A holli ko mo yiɗde. Mo ngannduɗaa hono makko na saɗi. Yalma hannde. Min naati mo wuro ngo. Heewɓe njii kam, heewɓe na nganndi kam. Ko mbaɗɗa ko hay gooto waɗaani hondu. Ɓuɗo koyɗe ma nande ko ngarayam mi anande mbiɗa iɗi ma. Mbiɗa yiɗi ma, mbiɗa yiɗi kadi yo min ngon, jiɗmi ko yaare galle. Yo min jewta. Ƴetta kam sirri ne. Ko yiɗi tan sirri. Ko neɗɗaagu ma tan timmi. 150 nani wuro he jooni, ɓe njogii magnetooji walla ɓe.